toon faya ɗum noon en beltinima dendagal ko waɗata men suivre e Pine TV ko hettoto radio ngo gila ko hettoto kadi aussi Pine ko yeɓata TV ɗum noon kamɓe fof ɓe calminama ɓe juurama machallah en calmini hilfaɓe ardiɓe a yawo Pine TV ha radio ngo fof ƴettole Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye naata caliki mbawen julde tusbaro caggal ɗum noon inchallah ko discours aji ɗi faya maw ɓam konngol kono kadi maw ɓam konngol adi hanani laabi ɗiɗi ko woni jappere kanko Sénégal laabi ɗiɗi ko woni jappere nde omo ara ɗo e Madina omo ara ɗo e Dakar ɗum ne kadi ko yettere Allah no feewi ko noon tigi sa Diop Allah jarama joni ni kanko mawɗo leydi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yimmi o to Dakar ceerno ɗo o wonno e yiidude e ceerno Alaji Ahmadou Tidiane Ba khalifa o e kanko hoorejo leydi Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala saaha joni o yeehi toon to Dakar présidentiel ko toon woni ɗo o tawate mo andi so tawi wummima toon to Dakar présidentiel tan wara ɗo e less Thiali Diamaka yimɓe mbawa hokkirde on ɗon waktu mo ganduɗa kañum tisubar o caggal muɗum noon ma konngudi makko nane ko noon kadi konngudi o mo ganduɗa kañum woni khalifa o wala yi protocole service protocole gila ceerno ha protocole présidentiel kamɓe kala haɓene keblo gam wonde mise en place cakkitiɗo ko yuti ala haali woni tan jettogol ɗo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi yeeɗo yettimo gilnane kono noon oɗo saaha joni goni ko e dernier age mbiɗen tan ko e protocole wona joni noon so tawi ɗum ɗon laati mbaɗen bandi en kuccana tigi kanko hoorejo leydi caggal nde o yalti ɗon kañum woni Dakar ceerno o yetti to Dakar présidence ko toon o tawate saamu kalten ɗo waktuji sappo e joyyi hojomaji joyyi ɗo e bowal Dakar Madina Gounass ko wi tan hande oɗo saaha joni Dakar Madina Gounass heewi dag yimɓe ummiɓe e jokki certuɗi e nder leydi Sénégal hani e bowol leydi Sénégal kamɓe en kala noon gari ko webnade ndeɗo moƴƴere Allah jeeɗa ganduɗa nde yuti ndeɗo lulde alliyankore ko waɗo e bowol malagal no wiɗɗo Issa Diop haali joni ko million ngaji julɓe gummi e nokkuji certuɗi ngari ɗo e bowol Dakar sababu noon ko gam arde webnade moƴƴere nde hondirden ni eɗen gondi kadi e musidɓe meɗen woɓɓe ganduɗa gollidɓe meɗen tigi rigui hono ganduɗa kañum woni Siraji Ali Ba mo Goudiri ɗum gadi ronde sawtol makko kanko Siraji Ali Ba e haalirde nde woni radio e ɗiɗɗon reportage uji fayi ɗi ganduɗa kanko Siraji Ali Ba omo wonno Siraji Ali Ba min calminima juurimama kadi woni en weltare feewi tawtude ɗo kadi e Dakar Gounass walla tawde ɗo e Dakar Madina Gounass ngol kolol hitaji ɗiɗi e sappo e jeegom ceerno Siraji konngol biyata bandiraɓe ko adi fof ko yettudema yiɗandagal bandiraɓe yeɓoɓe yettude kadi ɓe ganduɗa tawi ko wattuɓe hakkille mum e Pine TV ayaw TV en jendi fofen jaari fofen en dañino weltare feewi e hawrdi ɗo e musidɓe men ɓe ganduɗa tawi jaydiyankoɓe e surtout miñi men min jettima hen no feewi wona ɗum ko Dakar hunde nde ganduɗa ko hunde nde weeɓade hay goto wawa haalde Dakar walla haaldude Dakar hitande ujunaji ɗi nogas e jeegom ko hikka en jii joni hoorejo leydi ndi yettima ɗo hayso tawi sabbat ko ha ceerno yalta on sa waktu wawa julede kono noon kadi ko ɗum weltare feewi to banggue kala ko neɗɗo miiji ko faati e Dakar mbiɗa sikki ɓuuri ɗo tawno ko lunde alliyankore lunde ganduɗa e oɗo saaha ko leyɗe certude kawri ɗo wote fof en jogui weltare wote fof en jogui fandare nde kadi ko wotere ko rewde Allah e sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam ko diine laaɗuɗo woni ɗo kala garɗo gotol ma arɗimmol ɗum noon ko wiide bandiraɓe tan eɗen tawe ɗo e ɗo teddugal ngal dibde min jettima no feewi en jetti dendagal bandiraɓe yeɓoɓe wattuɓe hakkille e Pine TV mi dañino weltare feewi yiiduɗen kono kadi eɗen mbawi wiide ko ngol woni lawol gadunol ganduɗa e tawi kadi eɗen mbawa jokkodirde bandiraɓe ko faati ayaw haalmen Pine TV walla mbiyen
ko noon misali mi yettima ko noon tigi Allah jarama siraji bagal peewi on ɗon témoignage mo mbaɗɗa ko kadi on commentaire mo mbaɗɗa commentaire patam lam feewi machallah ko wi tan bande oɗo saaha joni ko e dernier ligne droit gonɗen ko e dernier réglage gonɗen ko yi e ko ganduɗa kañum woni hawrejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kañum woni ene yettoɗo les Thiali Jamaka yimɓeɓe mbawa huccande on ɗon waktu mo ganduɗa kañum woni waktu subaro caggal waktu kuccenten ko ganduɗa kañum woni ko woni konnguli hooreji ndi kam e konnguli mo ganduɗa kañum woni khalifa o ceerno Alhaji Amadou Tidiane Ba kam e ceerno Oumar Dieng mo ganduɗa kañum woni porte parole galle o ko yettude kadi dendagal gomu tammin ko wiital haali juɓɓudi Dakar Madina Gounass kamɓe no siya wadde golle baɗe fayida no feewi tiyala haali Dakar wala no leydi ni tan ɓe ganduɗa kañum woni protocole présidence kamɓe oɗo saaha ɓen goni e dernière mise en place mo ganduɗa kañum woni jii on ɗon siége mo ganduɗa ko ɗon woni président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye to siége on ina waɗe ɗum non ko wi tan so tawi en gayni julde mbaɗa andi ko nden de kala pukato ɓoyata tan ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye warta ko nen gandi ɓoyata ko woni ceerno kam e délégation mbawa yettade ɗo e bowal Dakar leydi kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yahata to ganduɗa kañum woni toon to ganduɗa kañum woni to yaadi ko e ɓe ko ganduɗa kañum woni o yaadi ko e ɓe ko ganduɗa kañum goni tambiɓe jomum gomu juɓɓudi jaka waɗan sadio den makal mbiyen ko fadata ko mo leydi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o yetto ɗo ganduɗa kañum yimɓe mbawol huccande e waktu non maɓe cuut konguɗi maɓɓe oɗo saaha noon ko e dernier réglage wona ko e dernier o wayata noon kadin jetto kewal yimɓe tummugal noon woni ko teskaɗo oɗo saaha yimɓe hewɓe lukuji ceertuɗi kañumen kala ina tawe ɗo oɗo saaha joni donc noon wadde ko wiɗon tan joɓe wiɗade ayawoɗon piɗi ma en jokko aussi wiɗade gueɗe inchallah ma en kolliri walla ma en kamɓe ko ganduɗa kañum ko jogorɗo e yiyede so Allah waɗa o jaaɓi enen e direct e Piɗi TV